Assalamu aleykum wa rahmatullahi. On calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwa, on ñaagaama yaafuya, on neldaama duwa, on njaafaama to bannge meɗen. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik e denndaangal pelle men WhatsApp haa to daande men jogori haaɗoyde. On ñaaganaama Allah moƴƴere, on ñaagaama nde ñaagontoɗon en Allah moƴƴere. Yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e laahara, enen e denndaangal banndiraaɓe juulɓe fof. So oɗo sahaa heedi, haqqillaaji men ene keeda ko mbiyeten jolngo miijooji, walla mbiyen toɓɓere ngaanumma, moni kala ko dimo e miijo muɗum. Jolngo miijo hannde ko ni sifori, ko gorko gooto, omo jogii suddiiɓe makko ɗiɗo. En cuɓiima waasde haalde leydi ndi o jeyaa ndi e wuro ngo jeyaa ngo. E o woni koye capital leydi maɓɓe ndi. En cuɓiima kadi waasde haalde capital leydi makko ndi. Sikki alaa, omo jogii suddiiɓe ɗiɗo, ko mbiyeten ko jeewo e lembel, ko Haalpulaar en mbiyata ko. Ɓe nguurdi e galle gooto. Omo jogii galle makko, eɓe koɗi heen. E kanko noon ko liggotooɗo liggey baaɗo kono liggey laamu ni, ko e société gooto o liggoto. E omo heɓa salaire makko, omo wuuri heen, omo suuri heen. E haa waɗi sahaa gooto noon, e woodi ko hatta e société mo liggoto o. E rewa, rewa, haa tawa ko kanko dirtini ko hatta ko, omo yeeyoyi ɗum. E to rewano yaha arta fof, o nannga. E o waɗa e mbabba he, o soka. O ñaawa, o wiya omo soke lebbi 6. Omo soke lebbi 6. E nder lebbi 6 he noon, so tawi kaalis ko wujjuno ko njaru muɗum, so tawi yoɓaama, ɓe qimni ko wujjuno ko no fotata kaalis. So tawi yoɓaama, o yalta. So tawi yoɓaaka, e ko baɗowo lebbi 6 kam e nder kaso he. So lebbi 6 ɗin njalti, e o taƴane, o yalta, o taƴane lajal no yoɓirta ko wujjuno ko. Ewa, jooni noon o nanngaama, o sokaama. E galle makko, rewɓe makko noon kedde galle makko noon ɗon njooɗi. E debbo mawɗo o, ko mbiyeten jeewo ko, o noddi debbo tokooso o, woni lembel o, o noddi ɗum haa jooɗi, o wi: "Aan mawɗo meɗen nanngaama, sokaama. Nana fawa kaalis haa sabba nanngam o." E teewal haalu ene gasa ko dirtinno ko, tawa o addi ko e galle he ko enen ñaami. E goonga ni, dirtinde kam wona laawol, kono hankadi nde ɓaade o sokaama, alaa e sago enen ne mbaawen ummaade e jonde, ɓaade kanko kam o woni ko nder, mi yiyaani fof holno jogorɗo yoɓirde oɗo kaalis. O wi: "Jooni aan, so tawi won ko njogiɗaa, aɗa jogii cuɗaari maaɗa, walla aɗa jogii jawdi ndariindi to Fuuta, min mboɗo jogii jawdi ndariindi. Mbaɗen feere, njeeyen ko njogiɗen ko, njoɓen mbele joom galle men o ne yalta." E debbaajo tokooso o wi ko ɗum mbattintoomi waɗde. Kanko o yaha o wujja, o nannge, o soke, wiye min yo mi yeey ko njoginoomi, mi yoɓana mo, o yalta. Min mi natta e ɗum. Yo won toon haa lebbi 6 makko timma, so lebbi 6 makko timmi, o yalta. Kanko anndi no jogori yoɓirde. Debbo jeewo o wi mo, wonaa noon fotnoo wonde. E ɓaade ko enen nguurdi, enen kadi nguurdino e makko. So tawi o dañi caɗeele, caɗeele ɗe poti wonde ko caɗeele meɗen. Eɗen poti daraade, e cirŋinoɗen, ƴeewen no njoɓirɗen oɗo kaalis. En njoɓi kaalis o, so yalti, so yiɗi noon, so yalti, mbiyen mo yo ruttu en kaalis meɗen. Ngadda huunde, mi adda huunde, ndenndinen. E debbo tokooso wi tati memata jeegom, wona jeenayi. Debbo jeewo o kanum sirŋini, ene yaha, ene ƴeewa, ene sora ɗa, ene yalta ɗa, renndina ko joginoo fof, haa Allah walli ɗum timmini kaalis mo gorko o fawano o. Kanko debbo jeewo o, o yehi, o yoɓoyi kaalis mo waaji o reweteno o. Allah waɗi waaji o yalti. Nden o yoɓi kaalis o, waaji o accita yalti, ɓe ngartidi galle ɗo hennane. Jooni noon nden ɓe ngartidi galle ɗo hennane, ɓe njooɗiima balɗe ɗiɗi tati tan. Debbo jeewo o wi ene joge maɓɓe haaju kamɓe ɗiɗo fof, kanko gorko o e kanko lembel o fof. Taw o haalnino gorko o kam no alhaali maɓɓe o no yaari, eno sifori. O wi jooni kanko o rendini jawdi makko, o yaltini gorko o kaso. Gorko o jogorno sokeede ko lebbi 6. O wiino lembel ngel yo addu kaalis, ɓe njaha ɓe njaltina gorko o, on jaɓaani. Jooni kanko o rendini kaalis makko, o yaltini gorko o. Jooni gorko o lebbi 6 ɗi fonno sokeede nder kaso ɗi, koye koto makko tan waalata. Ko yontande makko tan wonata haa lebbi 6 ɗi timma, nde fuɗɗo wattude yontideede e lembel ngel. Lembel ngel wi ɗum woni ko wona goonga. Kanko kay ɓaaɗo yalti hankadi, o kontinat tan baalanɗe makko no waɗatno ni. Jeewo wi ala, so tawi en ƴeewi jooni, ɗiɗo lebbi 6 o jogorno wonde koye kaso. So wone kaso kam a ala yontande wona. Ewa jooni min mi yoɓi kaalis lebbi 6 ɗi o yalti. Wadde lebbi 6 ɗi jooni kaso makko o waɗata ɗum koto nder suudam ga. Jeewo sirŋini wi kaso lebbi 6 ɗi o waɗata ɗum koto nder suudam ga. Jamma e ñalawma ko ga o wonata. Sona o daña haaju o yaha. Kono kay aan kay suudu ma to, o naatata toon ni sabu koye kaso o woni. Banndiraaɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe, lembel ngel wi ɗum watta, ɗum woni ko wattinto wadde. E gorko o e hoore muɗum, nden ɓe jangtima haala ka, kanum hoore muɗum yaadi koye debbo jeewo, ɓaade ko kanum yaltini ɗum kaso, wi aha, ɗum ko noon foti wonde, ɓaade kay ko kanko yaltinimi kaso. Firti ko ha, firti kaso o mo gonmi o, ha joni wadde kaso o, mbaɗami lebbi 6 ɗi, kaso o, mbaɗami ko nder suudu makko to. Gorko o ene yaadi e jeewo o ko wi ko. Ɗo, banndiraaɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe, ngel ɗo lembel nana sirŋi ni. E itti misor muɗum dadima. E ene jogori sippireede. Banndiraaɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe, mbate gorko o kam nguyka kam moƴƴaani, o fotaano wujjude to liggorno to, o bonnani hoore makko. E haɗeede hatta wadde, o wujji, o sokaama. Mbate debbo jeewo o, e feere wino nde ko moƴƴere, e walla moƴƴaani. So jaabol ko noon jaaboto. Oɗo debbo ɗimmo o, nde debbo jeewo o wi mo ar nden nden jaltinen mo nde, mbate ko yaadani e makko ko noon, no waɗi ni, ko noon foti wadde walla wona noon foti wadde. So tawi ne jaabe ko onon jaaboto. Oɗo debbo jeewo jooni jaltinɗo oɗo gorko, wi gorko o wonata koto muɗum kaso lebbi 6 ɗi waɗata koto muɗum to. E mbate ko noon foti wiide walla foti wonde walla wona noon foti wonde. Mbate gorko o ene foti yaadude e makko e ngon ɗon miijo walla fotaani yaadude e makko. Banndiraaɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe, so tawi wonko weñe haala he, wona ɗum wonno sago meɗen. So tawi wonko feewi en koto Allah to, Allah ko peewɗo peewnoowo, yo hollu en laawol peewal o rewna en heen. O ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane, ɗaccon hakke njaafoɗon, on njaaraama, yo Allah hokku en ñalde jam.